Assalamu aleykum wa rahmatullahi. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaaw, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwaaw, on njaafaama to bannge meɗen. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik e denndaangal pelle meɗen WhatsApp har daande men jogori haaɗoyde. On ñaaganaama Allah moƴƴere, on ñaagaama nde ñaagontoɗen en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laakara, enen e denndaangal banndiraaɓe e juulɓe fof. Sikki alaa, so oɗo sahaa heedi hakkillaaji men ene keeda ko mbiyeten jolngo miijooji, walla mbiyen toɓɓere ngaanumma. Moni kala ko dimo e miijo muɗum. Toɓɓere men ngaanumma hannde ko ni sifori, ko suka gorko gooto omo resndiri e suddiiɓe makko ɗiɗo, walla mbiyen omo jogii rewɓe makko ɗiɗo. Debbo mawɗo e tokooso, ko haalpulaar en mbiyata jeewo e lembel ko. Omo resndiri e ɓeen ɗiɗo, machallah, hay so dañal ngal heewaani noon fof, o waasaani ngal baasal. Omo tampa, omo heɓa, eɓe ñaama, eɓe kaara, eɓe kolta, eɓe nguuri nguurndam kam moƴƴam, mbelɗam, ndeeƴƴam. Sikki alaa, kanko gorko o, haa waɗi sahaa gooto, o yii suka debbo goɗɗo, o haqqille makko yane oon, ɓernde makko yane oon. O ndaarti ɗum, o ndaartiri ɗum kadi dewgal, oon kadi jaɓani mo. O holliti ɗum noon, omo jogii rewɓe ɗiɗo e sukaaɓe. Rewɓe makko ɗiɗo ɓe fof ene ɓesni. Sikki alaa, o holliti oon, ɓe kaaldi, ɓe kawri, o wi oon noon, o ɓenninta so wonaa o haalanoya suddiiɓe makko ɓe. So haalanoya ɗum, wonano ko kaali. Ewa, o arti galle makko ɗo, o noddi suddiiɓe ɓe ɗiɗo fof haa njooɗi. O wi ɓe ko jam noon mbiyannoomi on. Won suka debbo gooto mo njiinoomi. Min njiidndiri, min kaaldi, min nanndiri. Mboɗo yiɗiri ɗum dewgal. Njinnoomi noon ko haalande on e diisnaade on. Debbo mawɗo o woni debbo jeewo o, wi ɗum kay alaa ko bonnata, ene moƴƴi. Machallah, min nduwiima. So waɗi kadi yo Allah feewnu. Debbo mawɗo jeewo o wi mo mboɗo jogii ɗo wutteeji ɗiɗi, njiɗmi ko wallitde ma ɗi. Mballitoroɗaa wolis debbo o. Wutteeji ɗiɗi, mboɗo jogii ɗo wutteeji ɗiɗi nan ɗo ɗi ɓoornaaka. Ko min wallin ma ɗum. So tawi aɗa seekana mo wutteeji, comci, ngannda mboɗo jogani ma ɗo wutteeji ɗiɗi. Ko wonaa ɗum ko ñande jogorɗaa waɗde hiraande nde, mboɗo jogii ɗo njawdi, mboɗo humi ɗo njawdi. Njawdi ndi, mbaɗa ɗum, mbaɗira ɗum hiraande. So tawi ene yona. So tawi yonaani kam, njawdi ndi kam anndu koye junngo ma woni, mbaɗa hiraande. O wiya jaaraama, yo Allah yoɓ moƴƴere. Eywa, debbo tokooso o woni lembelaajo o, deƴƴi, haalaani hay dara. O wi ɗum, eywa, aan nene hol miijo ma heen? On wi min kay mi alaa heen miijo. Miijam alaa heen. Aɗa jogii rewɓe ma ɗiɗo. Ponnoɗaa haaɗde tan koye rewɓe ma ɗiɗo. Holko mbaɗta debbo tataɓo jooni hankadi ni? Aan, ɗo jaarata ɗo. So tawi ko sukaaɓe wonno a dañi. Aɗa jogii rewɓe ɗiɗo. Hankadi holko mbaɗta debbo tataɓo? Kanko gorko o wi, gorko ene yamira, yo are haa wona rewɓe nayo, so ɓaade ne hattani. Min noon, alhamdulillahi rabbil alamin, aɗa anndi mboɗo hattani, mboɗo waawi. O wiya, min dey, kanko jeewo debbo tokooso o woni lembelaajo o. Min dey, kaalantumaami tan ko so tawi a humani oon ɗoon, kala ko mbaɗanɗaa ɗum, a waɗan tan. So tawi a waɗani ɗum wolis, anndu ka baɗnoowo mi wolis. So tawi a soodani ɗum leeso, anndu ka coodnoowo mi leeso. Kala ko mbaawɗaa waɗande ɗum kam, anndu, min ne ko mbaɗanteeɗo ɗum. O wi alaa, kanko gorko o heɓɓiti, o wi alaa, ɗum kay waawaa wonde. So tawi ko leeso, aan aɗa jogii leeso. Leeso ma nan ɗo heen nane, ko sooda ɓooyaani ko he so pul. Te ko leeso ngannduɗaa ko moƴƴo. So tawi mi soodanii mo hono ngon ɗon leeso kay, jaraani ko mboɗo soodan ma annde kadi leeso. Wi so a soodanaani mi leeso, ndokkaa mi coggu leeso ko. Gorko o wi alaa, ɗum waawaa wonde. Sabu aan nde ngaddumaami nde, mo tawɗaa ɗo, tawnoɗaa ko ene jogii leeso, kono nde coodanmaami leeso nde, kono kanum wiyaani yo soodan leeso. O wi eey, on ne waawi, ene gasata kanum taw ene waawi muñirde hono noon, kono min kam mi waawaa muñirde hono noon, nganndaa ɗum. Kala nde ngadduɗaa mo, ko mbaɗanɗaa mo fof, a waɗantam haa timma. E so ɗum alaa, ko woni heen fof ko aan addi. Gorko o sikki mataw o gaajoto, deƴƴiri hono noon. Haw humani debbo o, o hurtini ɗum, o addi ɗum. O soodani debbo keso o garɗo jooni tataɓel o leeso, o waɗi suudu muɗum. E matalaaji ɗi fotnoo jogaade. Gorko lembel ngel hankadi ne darni mo tan e jeynge, wi ko alaa e sago tan ko ma o soodana ɗum leeso, walla o sooda, o hokka ɗum coggu leeso. Ɗo, bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe, on hankkadi no o iwrata ɗum ñaamo, o iwrata ɗum nano. To o iwri ɗum fof tan, so o addi jaam, watta bone, so o addi bone, watta bone. Ɗo noon, bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe, o wi oɗo noon joni holno waddata e muɗum? Holno waddata e muɗum? Te nana jogui leeso ko joni joni so waɗa leeso heeso pul ko joni joni so waɗa. So wi kadi yo so waɗane leeso wongo walla yo hokke coggu leeso. Omo namdi bandiraɓe sehil musilaɓe, musidɓe, bandiraɓe sehilaɓe, oɗo debbo hol fof no waddata e makko? Mbaɗa ko noon foti wonde. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe, e gorko so ne jogui rewɓe muɗum ɗiɗo, machallah, omo famodiri e mumen, omo wurde e mumen gurdam belɗam, ene jibinanamo ɓesgu, ene dañanimo ɓesgu. Mbate oɗo omo foti yaade o ɓeyda hen tataɓil walla ala? Sariya kam ko gonga ene yamiri, kono ɓaade omo suure ɗiɗo he. Mbate haadde mo e ɗiɗo he tan wona ɗum ɓurno moƴƴude makko. E namdal ɗimmal ngal, debbo oɗo jeewo no waɗiri ni. Debbo oɗo jeewo haala haali ka eno waɗiri ni. Mbate sinno rewɓe fof ko ni mbano, mbate galleji ɗi ene mbaɗa caɗele walla mbaɗata caɗele. Ewa ngel ɗo ɗimmel ngel woni lembel ngel. No waɗiri ni, mbate ko noon o foti wadde walla ko noon o foti waade. E sawi ene jaabe ko onon jaaboto. So tawi wonko weñe haala he, wona ɗum wonno sago meɗen. So tawi wonko feewi hen koto Allah to, Allah ko pewɗo pewnowo, yo hollu en lawol peewal rewna en hen. O ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane, ɗaccon hakke jaafoɗon, on jarama. Ba Samba Mbaye beltoɗa, o yejjitani o mbo teddinirma kasino. Ba Hasil Samba mbo teddinirma kasino, beltoɗa ko beltiɗo. So Ismaila Tilo beltoɗa mbo.